ko noon tigi bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe yeewoɓe ayawo habrirde Gatamare TV min calmini on min juurima on min jetti on min jaari on hande noon eɗen gandi ko 16 lewru bawte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas woɓɓe mbiya 16 décembre 2020 hande koye tonggode meɗen goo woni manam yewtere men yowitide e pinal hanki gonka hande ene wayno noon nden yewtere ande dogga e Gatamare FM to banggue radio to kono hande Gatamare TV en gartiride taw tigui koye banggue ayawo habrirde ɗo gonɗen ɗo gonɗen koye nder jeere taw koye jum donde masinatoro o Goural Maysa Ali e nder jeere jum ndi gonɗen e nder lawol biyetegol route national numéro 2 fecciti e hakkude muɗum ɗum noon bandiraɓe ko addi en koɗo kadi koko tiiɗi e tonggode men adina no mbiɗen yewtere pinal hanki gonka hande nde won noon koto banggue ñeñagal so ñeñagal kadi haalama to banggue fulɓe enen foof kadi eɗana gandi ko wiyete ko sakke heeɗani hen caggal sakke to banggue teelal kono sakkeɓe taw koye banggue keewal ɗum saabi noon garɗen ɗo e nder jeere jum ɗon ɗo golloto on biyeteɗo Mamadou Abdoul Yero Ndiaye lolirɗo Mamma Sakke koɗɗo ɗo e jum tawi ko leegal biyetegal Jammel Sare ɗo galle sakkeɓe ɗum ɗon noon bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe ko adi nde goɗɗoyten en gartat tan to banggue koɗo men hande mo bismiɗen e tonggode men adide ɗo e Gatamare TV tawi ko yewtere pinal hanki gonka hande dokken bokkol o salmodira e bandiraɓe. Assalamu alaikum Abou Ndiaye ko addi fof mi salminima mi ñagonimama Allah moƴƴere nde Allah waɗantuma e weltanadema e darde ma e ganda ummanade leñol ngol e ɓamtude ɗum e siftonorde yimɓe ganduɗa holko woni hanki ɗum noon mi yettima mi salmima mi juurimama ko noon tigui machallah Mamadou Abdoul Yeroyel Ndiaye lollirɗo Mamma Sakke ene wayno hande e yewtere men yaari koye banggue ko wiyete ko ñeñagal kono noon koko wiyete ko sakke namdal men gadigal ngal kuccinten e maɗa ko holko woni sakke so wiyama sakke holko woni sakke. Abou Ndiaye ko weltanadema sakke de wona jibinande woni sakke sakke ko ganduɗa nani ko meccal ngal woni sakke sakke sa nani sakke ko ɗatowo kadi taw ko ɗatowo kadi cakkowo woni sakke o noon ko cakkowo alluwal hono ngal ɗo alluwal mbeɗa sakkingal mbeɗa fayi hen koyeɗam ko ɗum woni sakke eyyi ko heddi ko noon aɗa wawi jibinede e nder sakkeɓe jogoɗa inde sakkeɓe wiye sakke wonno ko tawɗa ganduɗa ko yumma e bamma ne woni sakkeɓe wiyeɓe o ko sakke kono sakke o kam ina wawi wonde hay toroɗe wawi wonde sakke hay ko leƴƴi goɗɗi ne wawi wonde sakke heddi noon sakke o inni sakke o kadi mata so wiyama o ko ɓinguel sakke wonti kono hindi tan kono sakke o kam ko ɗato o tan woni sakke machallah eyi ɗo o saaha eɗen gollo banggal to banggal kaɓirɗe ko yimɓe ɓorngal yimɓe ko wayno paɗe mukki en paɗe marakis ko wiyete paɗe deymade en ko wiyete ganduɗa eneni buruji en ko wiyete tumbukut eyyi ɗum ɗon eɗen gollo ɗum sen ummima ɗon eɗen gollo ko wayno kaɓirɗe pucci en eyyi ko wayno hirkeji en ne golle eyyi ko wayno kadi ganduɗa eneni faramaji ne golle ko wayno dabbuli pucci ne golle ɗum eɗen kutoro ɗum eyyi to banggue kadi ñawdorɗene to banggue loyi walla talki ɗum kadi ene golle to banggue loyi wono koriji men ene pulagu ha e jolfuɓe fof ne gadori ɗum ɗon ene ɗum kadi ene golle kadi ɗum eɗen gollo ɗum sen ƴeewi gorko men hanki rewɓe ina wayno ko minen jottodiri saabu ko ɓuuri e ñawde sa wi sakke sa wi gorko sakke tan mbiya debbo sakke kono on saaha nden gonkaji men hanki ɓe jaari tan ko tankure e lohol e wayno fewnude ko wiyete ñorde en ko wayno fewnude ko wiyete basi en gasa ɗen mbasuɗo loote lacciri en gueɗe mbawi noon en e sottude ko waɗi sottude ko wiyete cumalleji en gonkaji mabɓe ko nden on saaha ko ɗum yaruno jama men hande o noon
ɓe gaddi hen hono mbaadiji goɗɗi ɓe naati e kaɓirɗe pucci en seeɗa ko wayno parlaɗe en eyi ɗum ɓe naati henen ɓe naati kadi seeɗa kadi ko wayno tengaɗe en ɗon ɓe kaali ɗo ɓe jaate tawa kono banggal heddi ko matériel warɓe ko heddi ko banggal mukki en gueɗe mbaɗo ɗum ɗon ɓe jettaki ɗum tawa e fuɗɗimi yiide kam min mi annda noon to banggue diwanuji goɗɗi kono e diwan men o kam ko jiimi hen ko ɗum ɗoɓe jaara eyyi ɗum ko ardi ko foof woni hoore nde kam ko wiyete ko paaka sabu eyyi ko ɗum woni ko taƴata ko ha mbawa wadde ɗum par morceau morceau ha aɗa rendina ha ɗumɗina ko rendina ɗum ko wone ko wiyete ko tufirde ñootata ha mbawa ganda ɗum ɗo ko joguimi ko ha mbawa rendinde ɗum ɗo nene eyyi ko ɗum woni ko ganduɗa ɗeɗo gueɗe kutorte to banggal ganduɗa ɗe ni e ñawdorɗe ɗe ha e ganduɗa ko feete kaɓirɗe yimɓeɓe ko ɓorno ko e banggal paɗe mukki en fof ko ɗum ɗo kam golloto ɗum mi yiɗo kadi guelɗa boolel kañumne ko hen jaa guelɗo boolel ko hen jeeya jeeɗi guel ɗo so tawi caw ngu yoori aɗa yiiɗi ɗumno ɗum ha mbawa gollade golle ɗe ko ɗum waɗi guel ɗo e sen garti e gonta men hanki ina wayno ko minen gollonton ɗum koye men sen garti gonka hande wonno himmeji ɗi no keewi ko ɓuuri en yewde hankkadi ko min cooda tan eyyi kono so gonka men hanki kam ɗum ko minen gollonton ɗum koye men eyyi joni o gollade nde koye mum woni ñobbude walla holko mbatta woni ñobbude min ñabbat min ñobba cawɗi haɗi mbayni ene so ɗi mbayini min gadda noon min mbawa gollorede ko ganduɗa komin jiiɗi ko joni to banggue ɗiɗon cawɗi mbeɗa nana cawgu mbeɗa nana kadi nguru hol hen ko woni eyyi ko woni ko lawol tan ko cawgu ngu sabu nguru koko suwa ko ñabbede eyyi so ñabbama noon ɓendi mbiya ɗum cawgu est ce que ɗon laaɓi joni ko hol guri beele ko beyi walla ko baali walla ko nayyi walla to banggal ganduɗa ni guri ɗi amin liggoro nguru mbiyawa amin liggoro nguru mbaalu hen fannu fof kadi ne waɗi ko ɓuuri sohlude e nder gollal ngal so woni ko paɗe mukki ɗe so woni ko ganduɗa ni ko wayno tumukute en ko wayno ganduɗa ni botu woni ko baɗorɗe botuji baɗorɗe ɗum ko guri beyiɗi heddi noon so wayno sa ƴetti nguru dow ngu kanko ɓuuri tiidde kanko ɓuuri wawde jogade hattan aɗa wawi ƴettude no nguru mbiru mbaalu ngu mbaɗa ɗum ko wiyete ko renfort mi andara no mbiye pulaar wiya ɗum ni e tekkinde ɗum ha ɓeydo jogade ganduɗa nini doole eyyi ko ɗum ɗi guri min kutorto eyyi to banggal kadi ñawdorɗe sa welama mbaɗa nguru mbeewa sa welama mbaɗa nguru mbaalu to banggal guri nayyi ɗine ɗum ne kadi yaari tan ko ganduɗa ko ani kadi ɗum kadi ko kaɓirɗe ganduɗa ko wayno fate paɗe mukki en eyyi ko wayno faramaji en ko ɗum kadi nguru naggue ko ɗum yaari to banggue ñawdorɗe ɗe eɗen gandi yimɓeɓe ne gara woni manam ɓe mbaɗa imposé ɓe mbiya min jiiɗi ko nguru naggam walla ko nguru naggam beelon keeɓata hen caɗele eyyi caɗele min keɓani hen de caɗele nde tawno sa jibinama e hunde kadi a jangguinama e nder hunde nde ene heewi kadi Allah dannuma e ɗen ɗon caɗele kono ɗum kadi ko mbiɗa ko nanɗa ko min daña ɗum ɗo nene wona addoɓe mbiya min jiiɗi ko nguru mbaalu wona addoɓe min jiiɗi ko nguru mbeewa wona addoɓe min jiiɗi hay nguru fabru hay guri goɗɗi fof ko ɗi miijiɗa fof ganda e fof ne gara ɗo kala ko miijiɗa e nguru ne ara ɗo e sakke ne liggo ɗum ɗo nene mais on dañca hen caɗele ko mawɗum min dañca hen caɗele ko mawɗum yettatal ko wayluɓe pewdata ina renda e ko sakke pewdata renda ɗum ko wayno fete kaɓirɗe puccu ɗum ina renda ɗon kala kaɓirɗe puccu bayla ne tafa sakke jokkita eyyi ɗum ko kaɓirɗe puccu eyyi joni sen gari to banggue nden eɗen gandi ko pinal hanki gonka hande beele nden on ɓuurani wawde namdede ko wayno tengade hen paɗe mukke hen e jamanu hande o walla fof ko gotum o ina wayno waɗino saaha ina hutori no feewi waɗi yolde hakkude darti kono o saaha mo gonɗen o ko wayno tengade en ƴetta no feewi ko wayno paɗe mukke ne ƴetta no feewi
e darti ko wayno kaɓirɗe pucci en ɗe ko ɗen kadi darti hanka natti hutorede ɓurani hewde hutorede hannde won gueɗel gotel mi wawa wasde guel namdade mbeɗa nana e kala saaha to banggue sakkeɓe aɓe mbiya tottam naafigi o walla adduga naafigi ɗum ɗon eɗen gandi enen kam to banggue men so wiyama ga naafigi tan moƴƴani onon to banggue mo naafigi ko ɗum eyyi kaɓirgal ngal nen ɗo minen banggue men naafigi ina moƴƴe men minen to banggal liggorgal ngal noon wona to banggal hakkude ma e wondiɓe ma to banggal liggey mo liggorɗa o naafiki ɗon minen ne moƴƴe men wonno fewnidan men komin jiiɗi ko sa wi min jeehi min jiiɗima naafiki tan amin gadda ko ha ligguna men ganduɗa komin jiiɗi ko sabu ko woni holko woni naafigi ko ƴetta muul nana ɗum e faɗo ngo ko muul o ari nana ɗum e nder faɗo ngo ɗum ɗo walla eyyi ɗo ko muul kono ko muul jiidani foti oɗo ko muul tuuba ko fewnta ko wayno paɗeje ɗe hono wiyete hono ɗeɗo paɗe ko ɗum ɗiɗo muuluji liggoto oɗo fewnata ɗum eyyi oɗo fewnata ɗum ko heddi ko noon e ko wayno ganduɗa nini paɗe mukke woni ɗeɗo woni ɗe eyyi woni ɗe ɗum ɗo noon liggoto ɗum ko wayno muuluji ɗiɗo ko ɗum liggoto ɗum ko wayno ɗiɗo muuluji liggoto ɗum sa naniɗe hen gadda ko wiyete sootade nana ɗum nder hen sa addi ko wiyete ko sotade gadda naafigi o ɓitto hakkude muulo e sotade nde uddide faɗo ngo jogo forme jogo ganduɗa tagodi ganduɗa ndi jiɗɗa ndi ay ko naafigi bugo har ƴetti luɓi mum ɗo ene nayi ardani naafigi o noon kañum uddita ɗum serna ɗum tagga faɗo ngo ha no jiɗirɗa ni wadde ko ɗum naafigi serni hakkude muulo e sotade nde kono wonni kam sakke o nafoore wonimo nafoore e tigui ko noon tigui bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe yeeɓoɓe ayawo habrirde Gatamare TV no mbinoɗen ni koɗo meɗen hande ko Mamadou Abdoul Yeroyal Ndiaye lellirɗo Mama Sakke jeeyaɗo ɗo e Jum leegal Jammel Sare tawi ko galle sakkeɓe ɗum noon en mbaɗi namde jonde oɗo saaha garten koye namde meɗen cakkiriɗe ceerno Mamma garen to banggue Covid 19 eɗen gandi oɗo saaha rafi Covid 19 o ari yimɓeɓe hewɓe dugge mbattano gueɗe hen kewɗe nattinnoma kono oɗo kadi saaha mo kalten woni ɗo gonɗen ɗo ene wayno rafi o wiyama arti ononne holno jiiruɗon ɗum beele tampinani on no hewɓe mbirten tampinde men ni hol dal ɗo tolniɗon hen oɗo saaha no jiiruɗon rafi o dal ceerno Abou jiirmi rafi o tan ko raɓɓiɗe tan ko rentade hon ni no mbaɗmi ni eyyi ko ɗum tan woni hen so tawi wiyama hunde no woodi an ko ganduɗa wona aɗa yiira yitema wona aɗa memata jungo ma ko ganduɗa anani ko weeyo so wiyama ne woodi tan ko raɓɓiɗe hen ko rento kadi sa holko woni rentade nde noɓe mbiri ni ya wat mbaɗirno nene ko ɗum jiimi henenne ko noon tigui labti ceer ɗum noon ceerno Mamma lolirɗo Mama Sakke no mbiɗen ni to banggue hankanti sakket yewtere men caggal ko mbaɗɗen koɗo namde e jaabuji ɗi mbaɗɗen ɗi foof ha jettiɗen ɗo so tawi wonko nanggunoɗa e hoore ma mbeɗe namdoma taw mi namdakima aɗa wawi ɗum addande bandiraɓe eyyi no mbinuma minin nani mi ardi ko fuɗɗode nde ko ganduɗa ni ko paaka étude ɗum ɗo woni paaka ɗum ɗo woni tugir sabu ɗum ɗo taƴata tugir ndi ganduɗa ni ene ñoota holko ñotirta gonka men hanki ko wiyete raɗo hono ganduɗa ni ɓuume nayyi ɗum guitta karla ɗum cofna sabu karla ɗum ñotirta aduna yaaha ina waylo joni aduna o waylima joni ñotirten ko wiyete ko ganduɗa ni ɗiɗo bobiñaji so tawi en taƴi garyon ngol ha en paari guitten ko wiyete kañeri kañum goccoto garyon ngol ha garyon ngol renta ha garyon ngol renta ganduɗa wayano jogirɗa ni mbawa wurdude mesalal ngal sa ƴetti mesalal ngal burta ɗum ganda e garyon ngol mbawa ganduɗa ni so ka taƴi
garu danda wawa ñodde ko jiɗɗa ko woni masalan ngal masalan nanɗo woni masalan ɓe boyi ɗum noon o masal ɓe goni sa itti masalan ngal ɓurta hen gaɗum noon mbawa ñodde ko jiɗɗa ko ɗum woni ɗum woni ɗeɗo kadi ɗe kollumon ɗe so tawi noon paaka yii ha ko metti ƴetta ko wiyete ko teltelal ɗum ɗon tawata e paaka laggoɗa ɗum ha weela ha mbawa ganduɗa ni tañje kadi ko jiɗɗa ko kono noon haade ma tañje kadi cawu ngu aɗa hutoro ngu ɗum ɗo wiyete ko ndiyam ɗam ko ɗo cubata boroso e ndiyam ɗam mbaɗa ni pooɗa cawu ngu leppinangu hango wela taƴƴam tawi ko ñongi ngu pooɗango hango ɗirto hango ko ƴetta place makko kam sa taƴi wona kone dirta kono sa tawi hay ko taƴa a fotanimo hango ɗumani ni wonata hani ƴetta place muɗum ɗum woni leppina pooɗa ha ƴetta place muɗum sa taƴi tawde ene fota ko jiɗɗa ko so ɗum ɗon yewti noon a tawi banggal lohi a leppini cawu ngu a taƴi a ñooti a pari so tawi noon ko banggal kadi paɗa ko e banggal paɗe mukki en hono noon tan kadi a leppini cawu ngu mbaɗa paaka taƴa hutoroɗa kaɓirɗe ɗe kollumaɓe ɗe so ɗum tawi ko banggal paɗe mukko noon mukki hen taƴirɗa ɗum hutoroɗa ɗum ko wiyete ko oɗo mum sa hutori ɗum oɗo mum ine waɗi ko wiyete ko ganduɗa sootade ɗum ko hen jeeya ine waɗi ko wiyete ko naafi ko hen jeeya ine waɗi banggal ganduɗa anani ko wiyete so tawi kadi ganduɗa anani ko paɗe cumaɗe jiɗɗa ko ɗum ɗo ganduɗa anani cuwata ɗum ɓe ganduɗa e ɗum ɗo wiyete ko kafa couleur wiyete kafa mbaɗa ni cuwa aɗa waɗa cawu ndu aɗa ñoƴƴa henene ene desina deseŋaji ɗi jiɗɗa en desini deseŋaji ɗi jiɗɗa ɗi so tawi ganduɗa ni ɗum yawti so tawi kadi jiɗɗa kadi ganduɗa ko banggal paɗe garaji anani ɗum kadi so tawi a taƴi gadda ko wiyete ko mesalal wiyetegal garset ko misile cewngel lumta he gaarewol ngol gadda kadi ko wiyete tufirde sa taƴi cawu ngu aɗa tuppa aɗa desini ɗum are tawa desini ha pari ndewata hen aɗa yuna ha yuli ha pari gadda gaarewol ngol noon aɗa ñoota aɗa refta henen ha gasa so ɗum yawti ɗum ɗo noon ko kultorgal ganduɗa neni moderne kesso woni liggade hono ɗeɗo paɗe en walla ma ɗum woni hono ɗeɗo paɗe en eyyi ɗum ɗo fof ko hen jeeya ɗum ɗon noon wadde ko fiɗɗum ko en naate nacce ɗe ganduɗa ɗen jeeyano ko nacce jolfuɓe liggoɗon so ɗum yawti ɗum ɗon e fof muluji bot no wiyete ko bot sa taƴi bot ha paari tawi ganduɗa aɗa mulamo gadda oɗo ko korlal ngal woni ɗo oɗo woni fela ngo wurtoɗo so wurtima ɗo henne gadda oɗo one kañumne no gadda oɗo o kañumne heddata ga caggal ayi oɗo ni kanko en kalina fiki nane woni o ayi ne waɗi ɓolol ngol ɗo oɗo woni ko kañum ɓolol ko hen korsoto kanko ne gaddama nannamo henene kanko woni nafigue makko o uddita boto so utti boto kañumne o ƴetta mbaadi ndi jiɗɗa ndi ɗum woni kaɗirɗe ganduɗa ni kañumne boto so wonti noon ko banggal tumbukut oɗon liggo tumbukut dimi wiyete ko dimi tumbukut mo liggo ko wiyete dimi tumbukut taw noon kadi aɗin tañgoji heewi façon ngaji ne waɗi tañgo taw ko
ino waɗi tañgo taw ko hono oɗo tañgo ino waɗi tañgo kadi tumbukun taw ko ɗiɗo muuluji kadi liggoto ɗum ɗum kadi ɗum woni ganduɗa kutorɗe e men ɗe liggorɗen ɗe machallah eyi Abou Ndiaye tengaɗe ɗe ina wayno ko yimɓe gattata yimɓe pewnan yimɓe mbaɗat commande min min pewnan kadi soɓe gaɗi commande soɓe mbaɗi commande o aɗa andi haɗatma wadde kaɗa wawi wadde fotta e neɗɗo ko yiɗi ko kono so jomum waddi tengade mum kañum sifro hol façon on mbaadi ganduɗa anini ndi o yiɗi sabu mbaadiji tengade kadi ene heewi ko façon ngaji kadi waɗi wona ndiɗo mbaadi tan woni mbaadi tengade ine waɗi mbaadiji goɗɗi ɗum taki noon ko ɓuuri hen hewde ko ma neɗɗo wanma commande anani nde mbawa ɗum gollanade e mbaadi ndi sohli ndi ɗum ɗo noon ɗum ɗo ko jiiɗa ko jaggumoji ngam tawi ko tengade nde kañum wurteɗo henne tawi sa yi ha ɓoynima tengade nde hooɗa oɗo korso ɗo tengade nde ganduɗa wasa yarude yeeso walla wasa yarude caggal machallah ɗum noon ceerno Mamma lolirɗo Mamma Sakke no mbiɗen ni to banggue hankanti sakket yewtere men caggal ko mbaɗɗen koɗo namde e jaabuji ɗi mbaɗɗen ɗi foof ha jettiɗen ɗo mbaynodiren e bandiraɓe eyyi so ɗum yawti ko weltanade moɗon e darde moɗon nde daren ɗon leñol ngol ko hay hunde ko mbatten hen sona ganduɗa anani ko yettude moɗon e darde dari ɗon nde darnade leñol ngol saabu ɗum ɗo wona koye mo daron ɗon ko leñol ngol daron ɗon saabu ma won jibinaɓe janggo so wiyama holko woni sakke taw ganda holko woni sakke holko woni ganda anani faɗo mukko taw ganda holko woni faɗo mukko holko woni ganda anani faɗo deymate en hono ganda tumbukute en hono bote en taw ganda holko woni ɗum ɗo nene wadde so jomum so tawi ganduɗa yii ɗum ɗo nene en filma ina haale hay so tawi yiyani ina wawi yaade wiya wonde holko woni naggam o haalne on holko woni naggam ɗum ɗon noon wadde ko jangguinde leñol ngol e findinde leñol ngol holko woni gonko mum en ɗum noon ko weltanade moɗon e ñaganade moɗon Allah yallah juunan mum ɗum ha juuta tawno wonde mbawka tawno wonde hattan ɗum tan battuɓe henen e Abou Ndiaye ko noon tigui bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe yeɓoɓe ayaw habrirde e Gatamare TV e tongode men adide e yewtere pinal hanki gonka hande tawi ko 16 lewru wiyetedu décembre ma mbiyen bawti hitande ujunnaji ɗe nogas ene hawri e ñalawma jaslare woɗɓe mbi alarba wonno koɗo men ko Mamadou Abdoul Yeroyel Ndiaye lolirɗo Mamma Sakke koɗɗo ɗo e jum leegal Jammel Sare e galle sakkeɓe namde men ɗe jowitino ko holko woni sakke golle ɗe ɓe gollata kaɓirɗe ɗe ɓe kutorto e mbadi kuptidindi kono kadi e gonka hande o rafi covid 19 beele kadi tampinani ɓe no fewi en jettimo en jaarimo e jabtowuji ɗi e keɓogol ngol e wawde jaɓande en ndeɗo henne yewtere ɗum noon bandiraɓe on jettama on jarama kono kadi en jetti on mo ganduɗa ko caméraman men woni Makki Bocar Sall en dokkodiri aade yontere fande e tongode immere yewtere pinal hanki gonka hande